Assalamu alaikum jama julɓe. Yewtere am nde hande no mari nafa boy ay ko fi sunningol be fayɓe rewɓe. Yimɓe boyi waɗay ɗum ɓe hiɓe waɗi ɗum naamu maɓɓe, hiɓe sigi ɗum no tawaka dina. Sunningol rewɓe ko naamu bawɗo adu islam. Fi sunningol rewɓe alaka alqur'ana. Nelaɗo men sallallahu alayhi wa sallam sunninano suɗɗiɓe maɓɓe ɓen e geɗɗaɓe maɓɓe jiwɓe. No holi kadi hoore mum ko naamu heɓuɗo adu islam sabu Afrique ton jiɓe buy sunninama, woni julɓe, woni yimɓe Isha, woni yimɓe alyahuda. Jama julɓe, wattani hiila e sunningol be rewɓe ko barme mo ala nafa, ko barme mo iwataka ɓernde. Rewɓe sunninaɓe ɓe werda yiyam buy hiɓe